ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه الآية. جوتك النبي موسى عليه الصلاة والسلام o dillino jonta kam o alkinino bani israila to nini allah halki konnejo maɓɓe o waddananoɓe deftere daga allah ɗon gonde o ƴami allah seniɗo hokkamo deftere go allah wimo o suumo lewru nde o suumi lewru timmigo ɓawo ton kadi ɓawo suumaki maako lewru man ɗon go e ndino waɗi siwakewal o yiggi hunduko maako ɗon man kadi allah seniɗo wimo o lora o ɓedda fayinta ñalɗe sappo o suumino lewru siwtorandu nden be ñalɗe sappo arandeje ha lewru layhaji ɓawo nde o suumi timmi jotta kam o dillan ha inorde jawmiko ɗon man kadi o wiyata annabi harun alayhi salatu wassalam laatu a khalifajo am laatu a halfuɗo ɓawo am ha yimɓe am wonu fi maɓɓe bo amma tata tokku lawol bonnitoɓe nder maɓɓe kam tata a fondana ɓe ha dow gedde ɗe ɓe giɗi ɗon kadi ni o jaɓɓitori ɗo o dilli ase hanani ɓi adamajo to ni o dillan jahangal ɗo waso yimɓe mako kadi wodi mo o halfinta kadi o halfina ɗum dottijo feere bana ni nde o wari dillugo hijju ɓiɓɓe mako fu ko moye fu o halfini ɗum an wakere nayi a aynata an baali an bo haala ñamande yimɓe ha saare an bo kaja kaja o wiyata ɓe amma hidde ko mi warta mi tawan onon fuu moɗon on ɗon ha juuɗe mo mi halfini baali ɗon non non nan bo ɗum naati nder maɓɓe fuu bo ɓaawo ɗon wala mo mari jawdi yettimo kanko man rahimahullahu wa bi ɓe fuu maɓɓe ɓe maynama jonta annabi Musa lamma jaa Musa limiqatina allah ceniɗo wi wakkati nde annabi Musa warani inorde amin aylil waqti alladi wa'adnahu heedi wakkati kimin inanino mo bil kalami fihi be wolde heedi wakkati man min inanino annabi Musa alayhi salatu wassalamu min bolwanan mo wakkati nde o warani jotta ka inorde goo a andi allah ceniɗo fakkat ko inino o timminan ɗum kala ahlu tafsiri modiɓɓe tafsiru mbi lamma jaa Musa limiqati rabbihi wakkati annabi Musa wari ngam inorde jawmiko ha jawmiko wolwana mo tahara sawbahu wa sam o yiwi o looti limse maako laaɓi o suumi summa ata tura sina hoti o warani turu sina hosere andande wiyetende turu sina hosere man nder leddi misra nde wonina ko malla nder Filastin ɗum hosere andande ase handani ɓi adama jam hakkilo to a yahan ha tedduɓe ɗo laatoɗa limse ma laaɓa ɓandu ma fu laaɓa a waɗa banni man kanjum on ɓurata fottango ma an be yimɓe ɓe a tawoyta fu walillahi lmasalul ala allah seni ɗon wodani ɗum misalu ɓurɗo mawnugo nden kam handani goɗɗo to yahan juulirde ɗo o howa limse ma ko boɗɗe kadi ya ayuhannasu khudhu zinatakum onon yimɓe hoose limse moɗon boɗɗe inda kulli masjidi na en jangi ha nden suumayɗo nan fa anzala llahu zullatan gasiyatil jabala ala arba'i farasita min kulli nahiyatin ɗon kadi ha wakkati annabi Musa alayhi salatu wassalam o wari ha turu Sina so jotta ka hosere Sinai andande ndeni
nde o wari ɗon goo Allah seniiɗo waɗi umri lurdere lurdere goo jotta kam nde wari nde hippi haa dow hooseere goo kala jihaaji hooseere man fuu lurdere goo nde taari hooseere wa tarada anhu saytana to woodi ko janganam yeeso de wa tarada anhu saytana ɗume tokki yaaɗo suɓɗi hunde feere ami ɗorna darde ma wa tarada anhu saytana moy janganta am yeeso may yawwa nayi banni na ayat ɗo ka saali ha caka ɗo a lesni masin a lesni ha ɗo e ɗo wa huwa noon to kanjuma noon mi yiɗi kam ha findinama nayi so nanon ɗo huwa ummul ardi ɗo huwa ummu rasika en fu ɗon noon to hakkila babal may boɗɗum wa tarada anhu saytana wa hawamul ardi jottaka ruldere goo Allah waɗi nde wari kom Allah malaika en riiwi sayɗanu ha nokkure man riiwi kala dabbaji gonandi ha lesdi dabbaji kalluɗi hawamul ardi dasoji her lesdi wa naha anhu mukallafin wa naha malaika en ɗo goɗɗitini ko Allah seniɗo woɗɗitini anhu accini hoosere go almukallafina defitaɓe dewal wa kasada lahu sama Allah huncanimo asama kanko annabi Musa nde o wari pellere man ɗo wala hunde fuu woni ɗon o yiino jaygol Allah seniɗo o yiino annora her ɗo nde o wari go ɗum Allah seniɗo wari waɗanimo banni sottini kala kuje fuu accimo oɗo ferwi ɗon nden fara almalaikata qiyaman fil hawa o yi malaika en daaɓe ɓe ɗon dari ha hawa ha kammu hakkunde asama be lesdi ɗo malaika en ɗon dari ɗon wara al arsa barija annabi Musa alayhi salatu wassalam o yi al arsi barijan banguki wa adnahu rabbuhu hatta sami'a sarifa al aklami alal alwahi jawmirawo maako ɓaddinimo ha o nani nger saali bindirɗi dow alluhaje alluha lawhil mahfuz o nani nger saali bindirɗi malaika en ko bindata ton wa kallamahu yaake man jawmirawo wolwanimo kadi wa kana jibrilu ma'ahu ha o yehi ton man ɗo malaikajo jibrilu ɗo wondi be maako falam yasma dhalika alkalama amma malaikajo jibril kayu nanayi wolde nde Allah seniɗo wolwanimo har ɗon ɗo ngam Allah seniɗo hertorimo be wolde man to na nonno Allah seniɗo lenanno malaikajo jibril on yaranamo wolde man ɗo wondi be jibril ɗo wondi be maako amma kayum nanayi wolde man fastahala Musa kalama rabbihi fastaga ila ruyati ɗon kadi annabi Musa weltini bolle jawmirawo maako o nani belɗum bolle ɗe o yeeli kadi konto o yiino jawmirawo o mo wolwanimo boliɗe belɗe bana ni ɗon kadi Musa yenwi kadi ha yiigo to ɗon kadi wa kallamahu rabbu jawmi ko wolwanimo bila wasiɗa wala wasiɗa lenayi malaikajo on yeccimo kalaman boliɗe samiyahu Musa naniriɗe min kulli jihatin ha kala wangere fuu gaala yaake man kadi nde Musa yenwi jonta kam o yiɗi o yi'a bolwiɗo on gaala se annabi Musa wiyata rabbi arini anzur ilayk o wi rabbi jawmam arini yinam nafsaka nafsuma anzur ilayka mirare laarugo feere yiigo feere na irin ɓikkonji men jonta to a leniɓe ha nokkure fuu ya laaranam wayne to o yehi o lori o wiyama mi laaraymo a yiyaymo namalla a laaraymo laarugo feere yiigo feere a yi annabi Musa ko wi rabbi arini jawmam yinam nafsaka nafsuma anzuru ilayka mirare a se darɗe mere ka waɗata a yiya hunde se to a yinama hunde man ɗum annabi Musa alayhi salatu wassalam jami jawmirawo yinamo jaati muɗum nden o heɓa o laara ɗum kadi qala ɗon go se jawmirawo wiyatamo lantarani a yi'oytayam o wi lantarani ay la tagdiru a wawata ala ru'yati dow yikiyam jonta tagdi ma ba wa'i giɗɗe ma ba no ɗe mba'i a wawata yiigoyam jonta ɗo watta abiru bihi wiruki be de Allah seniɗo wiri lantarani
duna ga en lan ura Allah wi ay mi yi'oytaake Allah wi lan tarani a yi'oytayam o wi ay lan ura mi yi'oytaake yufiidu ɗon hemi ɗon fayda kadi imkana ru'yatihi ta'ala imkanu ru'yatihi ta'ala hemminki yigo Allah bangiɗo amma to Allah wi non lan ura mi yi'oytaake nder ka wala gi'annoɗo Allah amma nde o wiɗi lan tarani o wi ɗon famnan goɗɗo kadi Allah yi'ete ay wa kallamahu rabbuhu a jalal hijaba anhu jawmirawo maako hunci wirgo wonnogo hakkunde maako ɓe jawmirawo o yiyata go se o yii ɗum hatta sami'a kalamahu bi jami'i asja'ihi min jami'i jihatihi ha o nani boliɗe Allah seniɗo be mobgal geɓe maaje be mobgal bangeje maako fuu her wakkere ko taarimo fuu o nani wonde ɗo her wakkere toye Allah heedimo o wawa heftugo ɗo ga ha toye la anna allaha ansha'a lahu lkalama na Allah fuɗɗanimo wolde nde hesere dey li anna allah subhanahu wa ta'ala da'iman mutakallimun yastahilu alayhi subut wal afa ngam Allah mo sene ɓangare wodani kanko foroy o bolwowo o jeeɗata ayiɓe bola ha bolle maako wa lam yasil lana mana ma fahimahu musa min tilka almukalama amma ɗume Allah wolwani annabi Musa wakkati man ɗo kanjum ka yottayi hamen en anda ɗumeju ɗum kadi annabi Musa alayhi salatu wassalam nde wi jawmirawo yinam mirare to ɗon man ɗo fa as'alallah an yujira anhu hijabal basar annabi Musa tori Allah seniɗo nattina accina mo wirgo ko wirni gite maako o yiyata Allah ɗon kama azala allahu anhu hijaba samti banno Allah seniɗo nattiniri itti accinimo wirgo nanɗe ha latake o nani bolle Allah ɗo nonnoon o yiɗi kadi Allah seniɗo itta wirgo ha gite maako bo o yiya ɗum isla farga bayna alhasiyatayn ngam wala yo seedigo hakkunde hassatayni nanoji ɗiɗi ɗin gite be noppi ha noppi nana ɗo sona to Allah waɗi nanata gite bo ha ɗe giya ɗo sona to Allah yini ɗe giyata kanjum kadi nde annabi Musa alayhi salatu wassalam o nani bolle Allah o yinden kam hemyinto o yiya Allah bo ɗum kadi o tori Allah seniɗo itta wirgo ɗo ha o yiya Allah seniɗo fagat sa'ala jaizan annabi Musa tori huuɗe laatinde daginde on li anna kulla man jaza sama'u kalamihi jaza ru'yatu zati kala mo dagi a nana bolle maako fuu nden kam dagana yiya jaati maako bo to amma deydey wakkati man kam Allah seniɗo waɗayi annabi Musa alayhi salatu wassalam yiya jaati maako har ɗon amma bolle maako kam nani amma kadi o tammi yi o eego nastuɓe aljanna fuu tammi yiigo kadi li anna mana hayyini li ru'yatika wa makkinni minha o wiyata jawmirawo waɗanam le doyle no mi yi'irama hemñinanam boole mi heɓa mi yi'e ngam sona to anon waɗi non ɗo mi heɓata no mi yi'ire yo ɗon man ɗo fa in taf'al bi dhalika anzuru ilayka to a waɗi noon kam mi heɓan mirare amma sona non wala no mi yi'ire jawmirawo wi mo lantarani ay la taqata laka ala ru'yati fi dunya walanama bawɗe dow yiigo am ha duniyaru wa haja la yaktadi annaha mustahilatun aklan ɗo man ɗo kadi ɗum hiitinta kanjuman ɗum diwi ɗum ha hakkilo ka wiyata hunde man nde waɗata ngam to hunde man nde waɗata ɗo annabi Musa jamatano amma ha duniyaru ɗo kam ɗum waɗata ha duniyaru ɗo to nini goɗɗo yiyanno Allah seniɗo kam annabi Musa alayhi salatu wassalam ɗon nder annabo en mawɓe nder ulul azmi en hamsa hanko ni o tori Allah seniɗo ha o yiya ɗum ha duniyaru ɗo o yiyayi ɗum nden tagadi gondi wara wiya yi Allah kam on man toyaddey wara o wiya o yi Allah nden o waɗa bonondaaji ɓe wi waɗa coɓe nder juulirde campe ɓe coofe fuu o wiya woyloope aljanna ginnaɗo looɓe ɗo aljanna na to looɓe aljanna bo acca iri je a waɗi ɗo la hawla wala quwwata illa wala ko o yi sam kanko ka annda ɗume waɗi o yoyɗiti malla bo sayɗanu on tan oɗo rewa sayɗanu waɗi faɗɗimo haa ɗon tan kanko o rufi ko o rufata maako oye looɓe aljanna looɓe aljanna toy looɓe aljanna waɗata yimɓe aljanna laatata coɓɓe bana ni ɗo to ɗon man kadi Allah seniɗo jalla wa ala kanko ono wi annabi Musa alayhi salatu wassalamu lantarani to nde laatake o wi banniɗo tabiti kadi fakat jonta kam Allah yiwoytake ha duniyaru ɗo
to o wi hawtade ɓe noon fuu ɗum hinnata wiya ɗum diwi ɗum ha hakkilo kam wa illa lama agalat ala jaizin wa huwa istikrarul jabali lama ulligat ala jaizin tani allah yiyatake no ha duniyaru samɗo o wino allah jongititta ɗum dow hunde daginde man ɗume kanjum woni tabitaki hoosere allah seniɗo wi annabi moussa raaru hoosere nde to nde tabiti nden ka a yiyatam na allah woodi bawɗe waɗugo hoosere may nde tabita amma o waɗayi noon ha o holla annabi moussa alayhi salatu wassalam hoosere ɓe saatugo mum ɓe sembiɗirgo muɗum ɓe mawnugo muɗum kayre fuu nde wawayi muyugo nde nini allah seniɗo wangini annora mum dow maare sakko annabi moussa ɓe famɗugo mum ɓe soyde saatugo ɓe soyde sembiɗirgo mum kayum noye tabitirta walakin sega unjur ilal jabari raaru heedi hoosere ay la takdiru o wiyata nde a wawata walakin sekaka unjur raaru ilal jabali ha hoosere alladi huwa akwa minka hoosere nde nde laati nde ɓurete sembiɗirgo hada min tanazzulati lhaqqi li moussa ɗo ɗum jippaki jawmirawo seniɗo jippani annabi moussa ha o fondana mo ha ɗaɓɓirre maako banto goɗɗo aɗo hujjotira be muɗum o waddanima hujja tampuka se a eggaka sam a waddanamo hujja gorka feere bana nde allah seniɗo wolwani en ha deyde annabi ibrahim alayhi salatu wassalam ko woldino be namrouge ɓen o wiyata jawmirawo am yuhi wa yumitu jawmirawo am kam ɗon yeeɗina ɗo mayna to nden oɗo go wiyata mo ana huyi wa umitu o wi min fo miɗo yeeɗina miɗo mayna se o waɗi noy o jewni kursina hen ɗiɗo kiitanoɓe kiita mbareki o wi ɓe mbari goto o wi o yofti ɗum dilla oɗo ka o mayni ɗum o bo yeeɗini ɗum annabi ibrahima alayhi salatu wassalam wi'aymo nanon se eggi a hujja man hettiri a hujja gon ka feere tan annabi ibrahima wimo fa inna allaha yati bishamsi nam fa inna allaha yati bishamsi min almasriqi fati biha min almaghribi fa buhita alladhi kafa annabi ibrahima wiyatamo jawmirawo am ɗo waddira nange wakere fuu nange nge fuɗirta an bo waddirgele nge fuɗa hin nange kadi se kefera o wembi tan ga duɗɗi dabare ko ko nga wiya to ɗon man ɗo allah seniɗo jippani annabi moussa ha ɗo hujja ha o yeccamo dede ko o famata ɗon allah seniɗo jabake mo wiyata mo wa tasliyatun lahu ala ma fatahu min arruya e muñitinki annabi moussa bo ha ko fatori ko yiigo allah o yiɗi o yiya allah o heɓa o yiya allah ɗo na ɗo suklimo na taw ɗon allah seniɗo wolwi ɗo ha dede suklitamo wa hadha aljabalu kana azamu ljibali hoosere nde ɓe wi nde laatake kayre ɓuri mawnugo nder koseje fuu alladi huwa aqwa minka hoosere nde nde laatake kayre ɓuri ma sembiɗirgo ay fa hajabahu ani ru'yati rahmatan bi fa hasbu ani ru'yati rahmatan bihi kadi wirnugo annabi moussa o accini yiigo allah seniɗo ha nokkure man ɗo ɗum hinnaye ɗum enɗam on allah seniɗo waɗanimo ko waɗi li adami tagati jabali ala dhalik ngam soyde wawugo hoosere ma dow goɗwa ɗum ɗo hoosere ma wawayi tabititgo nden annabi moussa wawanna fadlan an moussa sakkuma annabi moussa to o yino allah seniɗo ɗo na o wawata yiigo ɗum man ɗum o wiyata mo fa in istaqarra raaru hoosere fa in istaqarra sabata to ni hoosere nde nde tabiti makanahu nokkure maare fa sawfa tarani nden ka seesi a yimamayam ay tasbutu li ru'yati nden kam a tabitan heedi yiigo am wa illa fala taqata laka wa illa fala taqata laka amma to hoosere nde nde tabitayi a yi hoosere nde nde fusi andu nden kam a wawata yiigoyam kadi ni allah seniɗo jaabi annabi moussa alayhi salatu wassalam falamma tajalla rabbuhu liljabali falamma tajalla rabbuhu wakkati jawmirawo maako wangani hoosere ay zahra min nurihi wangi ha annora allah seniɗo gadru nisfi on mulatin bana fodde reeta jokkere hondu alhadir reeta jokkere hondu alhinsari wangi allah seniɗo wangini annora muɗum deydey jokkere hondu simatiyel ɗo jokkere man reeta maare
كما في حديث صححه الحاكم بان وريها حديث والغول حاكم صحيح منه دون go wangani toy wangani jabali hosere yo don man do ha yiyano tamilatugo kadi nda jotta kana anda ko wangini o wi nurun jaladi arsi annora tedduki al arsi allah on wangi wa fi riwayatin amara allahu malaikata samai sab'i alla umri malaika nasaman di difu bi hamli arsi Allah seniɗo umri malaika en asamanji joyeeɗiɗi fuu bi hamli arsihi ɓe ronduki al arsi muɗum falamma bada nuru arsihi wakkati nde annora al arsi maako wangi in sada al jabalu min azamati rabbi subhanahu wa taala ɗon kadi se hoosere goo nde fecci nde sankiti iwgo e mangu allah mo seni e ɓagare wodani to kanjum allah wino mo o rara hoosere nde tawon to nde tabitiyake nden o yiyan ɗum to lamma tajalla rabbuhu lil jabali wakkati jawmirawo maako wangani hoosere jaalahu dakka allah seni ɗo waɗi nde morñinde bil gasiri dakkanɗo hama jawala ɓaawo man to wal maddi e fooɗuki bo dakka ay matkukan tappande mustawiyan bil ardi fotino ɓe lesdi hoosere go nde tappi nde fisɗiti nde sankiti nde fuu baada an kana aliyan murtafia ɓaawo hoosere go laatake no townde ɓaŋiinde yafi walara hoosere ma hoosere nde allah seniɗo wolwini annabi moussa ton ɗo to a tappi ha hunde gugel ɗo ni a yiyan wanginantede wa qila tafarraga sittata asjain amma qila dey to ɗum ko mbuɗi modiɓɓe tafsiroɓe o wi'ama hoosere man ɗo nde sendi geɓe jeweego wakkati nde fusi ɗo fa waga salasatun bil madina nde sankiti geɓe tati kam daga ɗuri sinago geɓe tati kam o wi dilli her madina wa hiya kanjam woni udun wa wargan wa radwa koseje ɗen tati ɗo ha madina andaɗe wa salasa tati bo bi makkata heedi makka sabirun wa saurun wa hira to o wiɗe bo ni banni to saurun ɗo ha hoosere nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam yehi no suuɗi ɓe aboubacry go hiramo en andi ha nokkure nde wawi tawi annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe wini on qiila hoosere gonde nde sankiti nde waɗi geɓe tati bana ni mustawiyan bil ardi nde fotude ɓe lesdi wa harra moussa sa'iga annabi moussa suuyi kayum bo doƴƴi paɗɗaɗo hakkilo itti makshiyan alayhi mawaɗo dow muɗum li hawli ma ra'a ngam kulol ɗeɗe ko o yi ɗeɗe yiigo maako hoosere go no waɗi ɗo kanjum ɗum on hulnimo kadi kanko bo ha o doƴƴi banni sagada maksiyan alayhi zahiban an hawasi annabi moussa doƴƴi faɗɗaɗo dow muɗum hakkilo maako faamuki maako fuu dilli o faamata o nanata o yiyata dede wakkati man kanjum kadi jonta ha hollamo yo hoosere gonde nde tabitayi kanko ma nda o wawa tabitago jonta kam hoosere ma ko yiɗum ɗum jeygol allah seniɗo annora allah seniɗo wonangini hoosere gonde wawa tabitago yonde laatake banni annabi moussa ko kanko bo wawa tabitago o doƴƴi ɗon man nden ɓawo ɗon kadi falamma a faaga wakkati o finti kala kanko annabi moussa o wiyata subhanak tanzihan laka senneki ma jawmirawo on tubtu ilayka mi soƴƴitake herma mi tubanake ma min su'ali madam umar bihi ibgo e ƴamuki komi umraka ɗum hunde nde umrayiyam on mi ƴamima mi waɗi ayibe to irin ɗo ɓe wiyata yo kalluɗi ha yimɓe laaɓɓe kanji man ɗi boɗɗi on ha yimɓe waddinaɓe woɓɓe to ɗon man ɗo ka a yide nde wala ayibe waɗi ton amma fuu nde o mawɗo ɗo o ɗaɓɓitiri allah seni ɗo yaafuya ha ko waɗi kadi nda wala ayibe ma o ɗaɓɓitiri yaafuya sakko mo watta ayibe na en ɗon nder lewru sumayeru lewru tuubu lewru kuuɗe boɗɗe ɓuri ha annango en kadi en andi kuuɗe kalluɗe nde en ɗo gaɗa en tuubane allah seniɗo en lortanamo lorton ndangol en toramo o reena en ko hori ha gurdam meɗen bo tata en lorta ha kuuɗe kalluɗe ɗen annabi moussa wiyata tubtu ilayka mi tuubi mi loranima sarɗiji tuubu bo en ɗo janga ɗum babiraɓe meɗen jangini en ha defte ɗe en puɗɗiri ɗo rahimahumullah yasrudu tawbati salasa ɓe mbiyen sarɗiji tuubu ɗo tati arande kam goɗɗo man acca geddal ngal oɗo huwa man ɗo o andina o metata wartuki her magal bo o wasɓita bo ko waɗi o huwi geddal man
to nini geddal hakkunde maako be Allah seniiɗo sarɗiji tati ɗo to ɗi tawama Allah seniiɗo yaafi mo geddal man accu yaafugo ma wartinira mo geddal man ɗo ɗum kuuɗe boɗɗe on nden to geddal man laatake hakkunde maako be tagaɗo bo nden ka ha tubugo man sarɗi nayaɓol se wara to o toñino on man ɗo o jaftino ɗum hunde mum ko o wujji ɗum ko o jambi ɗum o hokkita ɗum to o ñaamiɗo ɗum neɗɗaku o ɗaɓɓita on man yaafomo to nini o tuumino on man ɓe ɓocci ɗum o yaha wiya on man ɓoccitamo kam ko bo bandayde ko ɓe ɓoccino on man malla bo on man yaafomo fakkat ha o tiiti goɗɗo o wi o tuubi o ƴami ɗum yaafuye fuu kañum fuu jaɓan yaafuye jaɓan yaafomo ngam kañum bo Allah seniɗo yaafo ɗum annabi Musa alayhi salatu wassalam nde o fintigo o wi subhanaka senneki ma jawmirawo tubtu ilayka mi suɓanake ma mi lortake her ma min su'ali her ƴamuki ma lam umar bihi ko mi umraka ɗum wa ana awwalul mu'minin min woni arandejo nuɗɗiniɓe nden tafsir o wi fi zamani min woni arandejo nuɗɗiniɓe ɗo ha jamanuru am to ngam fakan na kanko on arti nuɗɗingo ha yimɓe fufu kam na yimɓe ɗon no yeeso maako na dafa bidhalika ma yuqalu o yerɓiri ɓe bolwa ɗum ɗo ko wiyete inna min jumlati nnasi sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ibrahimul khalil ɗon nder moggal yimɓe ɗo jagorɗo meɗen annabijo muhammad mo salatu allah e jam muɗum tabitani be annabi ibrahima khalil mo jam allah tabitani fa yaktadi annahu muhtarun alayhima nden kam ha dow konngol man no ngol wardi ɗo kadi laatoto ɗum hinna kadi kanko on woni cuɓaɗo ha dow maɓɓe ɓe fuu maɓɓe laata wa ana awwalul mu'minina min woni arandejo mumini en goo laato kadi kanko on o laati o cuɓaɗo ha dow maɓɓe kamɓe fuu kanjum waɗi fa jaaba o jaabi o wi bi anna al murada binnasi ahlu zamani ko woni muño be majum be arande mumini en ɗo yimɓe ha jamanuru maako kanko annabi Musa mo salatu allah e jam muɗum tabitani ambiya aw gayruhum ko ɗum annabo en ko tana maɓɓe fuu kanko annabi Musa alayhi salatu wassalam kanko woni ɓurduɗo nder maɓɓe walidhalika kanat ambiya'u min bani israila yata'abbaduna bitawra ngam majum waɗi annabo en ha ɓiɓɓe israila ha yahuda en ɓeɗo ndewra Allah be deftere tawreta go bo na yi annabi Musa go dow maako nde jippina yo nden kam o laatake kadi kanko woni awwalul mu'minina arande nuɗɗiniɓe her jaman maako qala ya Musa inni istafaytuka قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين قال الله جل وعلا التجالي مولوي قال تعالى له سي الله بانغيدوي النبي موسى يا موسى إني اصطفيتك على الناس يا موسى إني اصطفيتك من مسوب ما اخترتك من مسوب ما على الناس دو يمبه ay ali jamanika yimɓe jamanuruma mi subrima bi risalati benele am bil jam'i wal ifradi bi risalati to laatake o waddi bi risalati be jam'u ɗo ngam taskitaaki kiitaji ɗi annabi Musa alayhi salatu wassalamu wardi be muɗum kiitaji man naɗi feere feereji kanjum man yaake man laati jam'u kadi to laatake ifradu bo ɗo bo ko woni mana
المصدري أن إرسالي وهما قراءتان دوبو أي إرسالي نلال قال الله سني دو نل ديام فروبو لا تكتو مفرد فلا تكيتا جفير فير يالله سني دو نل ديم دوبو لا تكتو جمع كدي كانجو بالجمع والإفراد مسبري ما بين نلام وبكلامي مسبري ما بين ولدام أي تكليمي إياك ولوان كياما مولوانيما فخذ ما آتيتك an Musa howu komi hokkima min alfadli ibgo e ɓural wa kun min alsakirin laatu nder gettanɓe ndi an umi moƴƴe am to ni Allah seniɗo wimo jotta kam komi nelima ɗo suklora be majum kanjum accu hunde wonde feere nde min eldayama be majum to ɗon man ɗo fakade en andi o annabi Musa alayhi salatu wassalam wonan do non man nde nini Allah seniɗo ɓurnimo dow yimɓe ɗuɗɓe do annabo en ɗuɗɓe annabo en bani Israila ko wari ɓaawo fuu ɗum ɓurna maɓɓe fuu ɗo tokki kadi jonta ka dow deftere maako man on Allah seniɗo neldataɓe ɓe wangitinira yimɓe deftere man to almana nde laatake bannigo annabi Musa alayhi salatu wassalam ko Allah wimo ho wolde am bimana taklimi wolwinki komi wolwanimaɗo howu kanjum on ay taklimi iyaka mubasaratan bila wasida wolwankiyam mi wolwanima hakkude am be ma wala malaikajo mi waɗi yettininima wolde ɗo a anda kanjum ɗo ɗum daraja heeɓi har maka hoy kanjum wa yasifu an yurada bil kalami tawra ɓe mbi sahoto bo laata be wolde man ɗo bi kalami fakus bi kalami ho wolde am ɗo sahoto bo ɗum laata deftere tawreta on kama yuqalu lil qur'ani kalamullah banno wiyete qur'anure ɗum wolde Allah yuqalu non wiyete li tawrati aidan kalamullah wiyete deftere tawreta bo fahin ɗum wolde Allah li annahu afdalu kitabin unzila min as-samai ba'da al-qur'an ngam ko luuti qur'anu kam tawreta on laati ɓurdude ko jippi daga to a sama o deftere man ko woni ha muɗum be ko woni ha qur'anu ɗo feere feere ko ngam kalimaji goɗɗi feere gonɗi nder tawreta Allah seniɗo ɗo wadda ɗum ha qur'an kalimaji goɗɗi feere gonɗi ha linjila Allah ɗo wadda ɗum ha qur'an ngam defte man jippude daga to maako nden kam lismake dow ɓi adamajo banno wari ha darange imanaku wal imanu bil kutubi e nuɗɗinki defte goɗɗo gonɗina defte Allah seniɗo fuu banno o jippiniri ɗe yo to o waɗi ko ɓe bonni bo ɗo kam kanko wala hel bononda kam laatoɗa an annabi Musa mina shakirina iggo e gettoɓe ndi an ɗumi moƴƴe am Allah seniɗo wi wa katabna lahu fil alwahi min bindanimo heedi alluhaje ay alwahu tawrati alluhaje tawreta wa kanat min sidril janna alluhaje tawreta ɗo laatake ɗum leɗɗe jaaɓe aljanna aw jabarjadin mallaka e biyeteɗe jabarjad aw jumurrudin ko biyeteɗum jumurrud ɗum laatake nder ka e tedduɗe ɗe yimɓe kutinirta ɗum ɓeɗo andi ɗe sab'a alluhaje man joweeɗiɗina aw asara ko mo alluhaje man ɗe sappo wa kana tulu lawhi minha isnay asara jira'an yawmuha siya wi njuutirka alluhawal gotal fuu bakin piyaɗɗe sappo e ɗiɗi wa qila asara ala tuudi Musa konngol feere wi kala alluhawal gotal fuu juutirka muɗum jira'eje sappo ba juutirka annabi Musa wal katibu laha huwa Allahu bila wasida binduɗo alluhaje tawreta man ɗo Allah windanimo ɗe o wi wala wasida Allah waɗayi malaikajo winda ngam dalila konngol o Allah wi wa katabna lahu fil alwahi min bindanimo ha alluhaje Allah wi ay umri malaika en bindanamo Allah wi wa katabna lahu min bindanimo to laatuki maje ha ɗum jaaɓe aljanna to deydey no woni deydey fodde ko inna wasaqu laha huwa Allahu bila wasida e to laatake ha jaaɓe aljanna kam moy seekanimo alluhaje man ɓe mbiɗon fuu Allah seniɗo on seekiɗe wala wasida sam Allah seniɗo na hunde fuu hoyde ha maako ko yiɗi waɗugo fuu to o wi hunde man kun laata fayakunu sey hunde man nde laato tan alluhaje man nde jeeɗiɗi nakoɗe sappo waƙila wiyama tisa de jowenayi bo waƙila wiyama isnani ɗe ɗiɗi bo wa yakuna almuradu bil jam'i ma fawqa alwahida ko woni tawan kadi yaake nden ɗum laatan muyo be jam'u ha Allah seniɗo wi alwah wa katabna lahu fil alwahi ha alluhaje ɗo
o wi nden kam wonan muño be jamɓuɗo ko ɓuri gotal kam na adduhawal gotal no wayi fu ni adduhaji man ɗe waɗi ɗiɗi ka yaago yeeso to bande de konngol 10 on ɓuri ɗuɗugo kadi ɓuraki noon qala rabi ibnu anas nazalati tawratu wa hiya wikru sab'ina ba'ira o wi adduhaji tawreta ɗo ɗe jippi bakin dimle geeɗoɗi 50 on adduhaji tawreta yukra'ul juz'u minha fi sana yebre woore nder adduhaji man fu jangirte bakin hitande walam yahfazha illa 4 wala mo dursi deftere tawreta nder yimɓe annabi musa ko ina nayo tan musa wa yusa ibnu nunin wa uzairun wa isa alayhimussalam se annabi musa mo jam allah tabitani mo tawreta ko jippi dow muɗum be yusa ibnu nun kañum bo ɗum suka maako to be uzairu kañum bo be annabi isa alayhimussalam se ɓeɗo on tan dursi deftere tawreta defte artunoɗe ɗo dursugoɗe saɗi wawatako na bana qur'anu ha qur'anu kam allah wi walaqad yassarna alqur'ana lildhikri fa hal min muddakir haqiqa min hoyni qur'anu kam ha zicru ɗo dursugona ko malla wajitorago allah wi wodi gajitoranɗo be majum kadi na a yi qur'anu kam jontani yimɓe ko dursata ɗuɗɓe jonta ha en jooɗi ɗo dursuɓe a fotayi a lima ɗum amma defte salinoɗe ɗe dursatako annabi musa alayhi salatu wassalam nde o annabojo o laati o durside yusa ibnu nun ɗum suka maako kañum bo ɓaawo maako datake annabojo durside uzairu nonnoon kañum bo durside annabi isa durside ni ko modiɓɓe mbi jaman uzairu nde o yiino o hayɗinino nde o yaaɗi ha wuro wirgugo en jangino ɗum nder surawol bagara to wuro yibbigo sankitigo fuu hayɗinimo o wi kadi noy allah tammi ɓamtirgo wuro ngo mahitago ɓaawo ni wuro ngo ngo yibbi banniɗo o andi bawɗe allah waɗan non na waɗata allah seniɗo ɗonginimo ɗo ngam ha yinamo har ɗon kadi oɗon no mari wamde maako be joɓaari maako ɓosam inaboje maako har ɗon se allah maynimo tan o waali dede duuɓi 100 ha duuɓi 100 o waali go nde allah seniɗo o yeɗitinimo umminimo nimse maako sanjayi ɓanndu maako sanjayi njaram maako go ɓoosam ibbe maako o mari no sanjayi ɗam wonnayi sam laaru hunde to ñandi no hiiri mana piyagol sanjanna duuɓi 100 dey nden wamde maako goo nde sankiti nde fuu maare se iye maare ɗo ɗaɗwa tan allah seniɗo wiyata mo raaru kadi deydey ha wamde ɗo no mi waɗata nde oɗo yiya ƴiyal ngal dasa wara tawa ngal ƴiƴal ngal dasa wara tawa ngal ɗaɗi waɗa feɗa her muɗum iyego jokkidiri ɗe fuu maaje allah seniɗo waɗi kusel ha muɗum fuɗi allah seniɗo wari holtini ɗum laral dow man gaasa waɗi dow man allah seniɗo ummiri wamde go nde hiiki oɗo yiya kanko jonta har ɗon goo o dillan kadi jotta ka o hootan ha yimɓe maako en jangino gissa man ha suurawol bagara to ɗo rammidi joni miɗo siftinira ha adaman haala dusugo maako deftere tawreta ɗo wakkati nde o ummi o hooti ha wuro maɓɓe o yahi ɗon goo ɓiɓɓe maako ma naywi kanko o sanjayi sam bana o wayno o sukajo nde o wari ha saare maako o hefti saare maako o ƴami o wiyata ɗo saare maako on ɗo kanko wiyete uzairu ɓe janimo tan ɓe wimo uzairu goɗɗo halkuɗo daga na hande a wiya nun uzairu nda ɓiɓɓe maako ma naywi ndiyana sukajo bana ni o wi min woni uzairu ɓe wi korɗo maɓɓe ɗon no korɗo maɓɓe go se wari wita o to an woni uzairu kam min o mi wumi mi andi uzairu jaaba do'ajo do'anam to a tori min gite am peeri ni to mi yima mi andi tan o waɗanimo do'a se gite fulɗe bogo yayni tan o laari woodi alama ha maako o anditi o wiye fakara uzairu jonta kam deftere tawreta majjiri yimɓe to uzairu bo mi andi a wawan lornugo nde lornude kanko nde oɗo dursigo se o jangi nde o lorni ɓe binditi nde kanjum o wima wala mo dursi deftere tawreta ko ina nayo annabi musa annabi moy yusa ibnu nun be uzairu be isa alayhim assalatu wassalam deftere go ni allah seniɗo wi min bindanimo ha deftere ha nder deftere go min bindanimo aya alwahu tawrati defte tawreta adduhaje tawreta wa kanan min sidril janna aw jabarjadin aw jumurnudin saɓa aw asara ni tafsirowo men ka haaɗi wiigo ɗe joweeɗiɗi ko malla bo ɗe 10 nden jawmu ha siya ɓeddi ko ɗe joweenayi malla bo ko ɗe ɗiɗi anduhaje man
min bindanimo min kulli shay'in ɗimgo e kala hunde fuu Allah seni ɗon wima min kulli shay'in ha kala hunde fuu hunde nde yuhtaju ilayhi fi dini kala hunde nde bukete e her muɗum har dina Allah seni ɗo windani annabi Musa alayhi salatu wassalam ha defte tawreɗa maw'izatan wa tafsilan min waɗi ɗon maw'izatan waaju wa tafsilan tasbitan e tabbitinki tabyinan e wangitinki laɓɓitina li kulli shay'in kala hunde fuu kulli shay'in Allah seni ɗo wima ha ɗon bo ɗum lorti bana nane go ɗum laatake maw'izatan wa tafsilan to tafsilan man ɗo ɗum laatake ɗum sanji ha nokkure maw'izatan waajugo nden min kulli shay'in kadi bo o lorni kulli shay'in nde ɗiɗi kayum ɗo hollima deftere man ɗo be de ɓurnugo deftere go na Allah seni ɗo wino tafdilan to nde ɓurnande li kulli shay'in heedi kala hunde fuu fa kusa o unde o wi badal min aljari wal majruri li kulli shay'in ɗo o artirino daga ko arti min kulli shay'in jaru wal majruru ngol o wiyata ɗo min kulli shay'in nden fayinta o wi li kulli shay'in goɗɗo fu na yi jaru be majruru ɗon ton bana min kulli shay'in jaru be majruru ɗon no ton to kanjum li kulli shay'in ragarewol ɗo kangol wattiti min kulli shay'in ka arandewol ɗo fa khuzha fo u deftere man qablahu gunnamu gaddaran daga yeeso man min mbi ɗum koddira ɗum kadi fa khuzha bi quwwatin fo u deftere ɗo be sembe bi jiddin be tiiɗal wa ijtihadin e tiiɗal hoyrude be sembe ta hoyrude be ɗayuki la bitarahin na be neptuki wa kasalin e joosu ta hoyrude be mbatinan ta bo neɓo ha hoygo nde hoyde jonta fa innal ilma la yati illa lil mujiddil mustaqi andu andal ɗum waranta goɗɗo se goɗɗo tiiɗɗo genwuɗo andal oɗo mari haaje andal oɗo tiiɗani ngal o on heɓata andal amma goɗɗo ɗo jooɗi yela non min bo mi heɓa andal bana waynele a jangata a jangi a wiitata ha to andal man warata kadi Allah seniɗo umri hadda kalimawol ɗon o faami dey o wi ha kalimawol Allah seniɗo wi bi quwwatin ɗo hoyru deftere nde be sembe bi jiddin wastihadin la bitarahin wa kasalin ta hoyra deftere nde be neptinki e joosu ngam andal ɗum heɓinta andal ɗum waranta ko ena tiiɗɗo marɗo haaje andal kana kasbiyan aw wahabiyan andal man laatangal faggitittengal ko malla ngal dokkangal fuu se goɗɗo man o mara tiiɗal fala budda lil muta'ati l ilmi min alkaddi watta'abi wa mukhalafati nafsi kadi goɗɗo ɗaɓɓitowo andal giɗɗo ni ha o heɓa andal o mara ɗo wala se ko se o mara torra ha ɗaɓɓitirki andal se o tiiɗa ha maru e ɗaɓɓitirki andal se o luuta nafsu maako ha ɗaɓɓitirki andal a yi nafsu yiɗi fofturu be merare kayum o haɗa nafsu man to o jangi go o tina o wi'ita o ɗaɓɓita hunde man o faama nde boɗɗum o dursonde to banni kam o maran andal kala baaduhum yoga maɓɓe mbi بقدر الكد تكتسب المعالي ومن طلب الأولى سهر الليالي تروم العز ثم تنام ليلا يبوس البحر من طلب الليالي وي بقدر الكد بفود تورا تكتسب المعالي باناجه هيوتيرته فاغيتيرته ايدي حالاتا تودو ايدي حالاتا modibbojo anduɗo ayiɗi haalata kanditiɗɗo hallowo yimɓe se amaratiɗal ha jangugo wa man talabal ula sahiral layali mo ɗaɓɓiti ɓaŋaje bo garɗinan jemmaje a yiɗi ha alata banɗi e limtigo modibbojo jam andal hutinoroɓe andal mum kulowo allah handitowo yimɓe jemmaje ka ta wala ɗana kadi se mbitoɗa bindima jemma kam a famadi boɗɗum o wi to a famay non bo tarumul izza summa tanamu layla aɗo muyi teddugal nder jemma bo aɗo ɗani a yiɗi a laata wayne ka jajo jemma bo a wala ɗanago a widata a nafata a torata allah nder jemma a yiɗi bo laatoɗa wayne kaja yangusul bahra man talaballa ali ɗaɓɓitowo luuluri bo ɗon muta nder maayo ha maayo teku luuluri o ɗaɓɓititaɗo no hunde duniyaru nde luuluri ɗo ɓe wiyata perle woodi dabbahoy feere ɗon ha nder ndiyam ɓe wiyata wujo hunde man ɗon beɗɗani to ɓe muti ha nder maayo ba maaje mawɗe mawɗe ɗo ɓe yaha ɓe ngawtoya hunde go to ɓe ngawti hunde go ɓe wurtini se ɓe wara ɓe feccita ɗum
to ɓe fecciti ɓe tawa hunde ɗon ha saka man bana biire ni ɗo wiyete luudu a yiyai goɗɗo man o mutan nder ndiyam nden nden o lutta ɗaɓɓititgo na an bo a yiɗi ɓagare a yiɗi a laata a jam andal a yiɗi a laata a kandi hiiɗo handowo yimɓe nden aɗo waali ɗani wala ko a huwata nda oɗo ma no waɗata wa qala badul arifina wa hada alkitabu li musa boliɗe ɗe wolwanama annabi musa on wal muradu gayrahu amma muño man ɗo ɗum tanama ko fu olwinadey liannahu huwa akhidun laha bi quwatin wa ijtihadin ngam fakkat wala seko annabi musa kam o hoyruɗo defte ɗe be tiiɗan o hoyruɗo defte ɗe be ijtihadu wala seko sam kanko o ɗaynayi ha howugo ɗe amma allah seeɗiɗo wimo fakus ha bi quwatin hoyruɗe be sembe nden kam min be tanama ɓuri handugo kadi andal ngal en ɗaɓɓititta ɗo se en mara tiiɗal ha magal kadi en tinanagal boɗɗum wa amur qawmaka umru yimɓe man annabi musa yahuju bi ahsaniha ɓe ho'a be boɗɗum ko woni ha deftere tawreta ɗo bi ahsaniha ɓe wi ahsan man ɗo waray ɗo afalu tafdili dey nayo ɓe hoosa ko ɓuri ɗuɗum ko ɓuri woɗugo konngol feere bo wi wari dow non man ni bil ahwaɗi min ha ɓe ho'a ko ɓuri filitago ko ɓurata huɓugo ha deftere tawreta li anna fiha azaimun wa ruhasa ngam ɗon taynoriɗi ha deftere tawreta ɗo kam wajibi dow ma se kuwa ɗum goɗɗum bo ɗon hoykitina ɗum wa fadilan wa mafdula ɗon nder deftere tawreta man ɓurduɗum to a waɗi kuugal ka jawal a huwi noon ka ɓuri woɗugo kuugal gongal bo ɓurangal wa jaizan wa manduba ɗon nder deftere tawreta go dagiɗum be hunde ko laati giɗa ɗum fa amur qawmaka yahuju bi ahwadiha kadi umru yimɓe ma jama'are maɓe ko abe ko ɓuri filitago nder majum bi an yattabi'ul azaima nden kam ɓe hoosa ko laati taynori ɗum ko laati gajibiɗi ɗin ɓe hutinira ɓe maji kanji wa yadrukur ruhasa ɓe acca hoyende to ɗo yimɓe feere liban ni kala to a yi azaim warɗi ɓe hoyende fuu tokku dow azaimu man ɗo on accu haala koyele amma na non dey hadise ol wari annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi inna allaha yuhibbu an tuta ruhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimu allah seniɗo ɗo yiɗi koyele maako garane banno o yiɗiɗi gajibiɗi maako bo garane yo to a yi nokkure nde allah seniɗo hoytini ɗo koye ɗum mayma nde a wawino ɗum sakko cat ɗum hutiniri ɓe jotta kam de ɗe koyende man ɗo ha wari ɗo to nonnoon o wiyata ɓe kadi bi an yattabi'ul azaima ɓe tokka gajibi ɗum wa yadrukur ruhasa ɓe acca koye ɗum noye on misalu majum kadi wa dhalika kal qawadi wal afwi wal intisari wa sabri wa dhalika bolwa ɗum ɗo kal qawadi bana batagal wal afwi e yafuye jonta ka la qadarallah goɗɗo barani goɗɗo ɓandum o yaafo kadi o accatata o watitata o bara o yaman wal intisari wa sabri nonnoon bo jotta kam goɗɗo tooñima loroago toytamo bako o tooñinima nana ayiɓe to a muña kadi jaafamo fal ahju bil afwi ahsanu min al qawadi ngam hoygo yaafuye ɗo ɓuran batagal wa sabri ahsanu min al intisari muñugo bo ɓuran de wallitago hoore muɗum aw yugalu ko bo wi'e yo inna isma tafdili laysa ala babihi ay bi husniha bako en mbino arande go konngol feere wi wa amurɗa o maka yahuju bi ahsaniha ahsani man ɗo o wi waray dow afdalu tafdili waray dow ɓurnuki nden kam bi husniha on tan ɓe hoosa boɗɗum ko woni ha deftere tawreta ɗo wal idafatu bayaniya dafal man bo ɗum banguɗum ha wangina on bi ahsaniha ɗo ngol waddi bi ahsaniha lafal man ɗo waddi ɗo ngam ha wangina wal ma'ana ya'maluna bi jami'i ma fiha ko woni mana man ɓe huura be mobgal ko woni ha deftere tawreta umru jama'are ma waɗa banni nden allah seniɗo wi ɓaawo man kadi sa urikum daral fasigin sa urikum sese mi yinumama on daral fasigina saare fasigi en saare yedduɓe allah losiɓe acciɗo tanago allah ɓe man kamɓe man fir'auna wa atba'ihi mi tammi yinugo on saare fir'auna be tokkiɓe mum wa hiya misra kayra woni saare misra litatabiru bihim ngam on taskitoro be maɓɓe na yi jotta kam
daga yaake en jangino ha pellel Allah halki fir'auna be yimɓe muɗum go o accino haala fir'auna kam o dilli ha haala bani israila on ɗo issa en ha wari ha ɗo jonta kadi nden Allah wi sawrikum daral fasikin ko e ko woni goɗɗum ha deftere tawreta hutinire kadi mi tammi yiinugo on saare fasiki en saare wurtiɓe losi acci ɗowtanago Allah wigo maako misra o wi hadal akrabu ɗo ɓuri ɓadago ngam dalila ha misra goɓe gonino wa qila al muradu bi daril fasikina diyaru adin wa samudin wa qawmi lutin wa qawmi nuh konngol feere wi ci'e ɗe Allah seniɗo wi tammi yiinugo annabi Musa be yimɓe muɗum ɗo ci'e man ɗo ɗum ci'e adinko'en samudanko'en yimɓe luuɗu yimɓe annabi salihu na en jangino kanje man fuu tokkina to Allah tammi mo yiinugo ɗe kadi ɓaawo to nini nde Allah seniɗo halkiɓeya ummatoje calinoɗe goo Allah seniɗo tammi yiinugo mo ci'e muɗum sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruna fil ardi Allah wi sa asrifu sese mi firlitinma an ayati mi accina ayaji am dalaili gudrati dalilaji bawɗe am minal masnuati goye kuje kuwaɗe o gayri ayatana muɗum dalila bawɗe Allah seniɗo ha kuje kuwaɗe ɗen ɗe Allah seniɗo huwiɗe Allah waɗani en kanjum ɗo ɗum taskitirte ha ɗum andire mangu Allah seniɗo ɗum andire bawɗe Allah seniɗo gi'a nder ɓurɗum mawnugo on asama be lesdi ɗo lesdi ndi to a ƴamama ɗum ɗume a wiya lesdi tan mi tamma a foti waɗugo mana goɗɗum feere ko luti lesdi kam a wiya simana lasona ɗum ɗumena siman be lasoma e fuu ota nder lesdi man toon na none ka e ko woni ha lesdi man na ɗum laatake ha mawɗum Allah seniɗo wi mi tammi yiinugo on dalaila gudrati sa asrifu mi firlitan an ayati mi akkina ayaji an dalaila gudrati dalilaji bawɗe am minal masnuati kuje kuwaɗe wa gayri ha e tanamaje o firlita o accina ɓe yiyata ɗum alladina yatakabbaruna fil ardi ɓen mawnitan ɓe her lesdi bi gayril haqqi ko luuti goonga bi an akhjulahum mi dujja ɓe fala yatakabbaruna ɓe heɓata mawnitago mawnitare go ha goɗɗo mawnititto na seeto o heɓi jonta kam ko o mari haaje fuu ɗo waɗana o heɓa ko o mari haaje fuu ɗon huwa yimɓe fuu kanko ɗowtanta bolle maako woni jaɓeteɗe goɗɗo fota e waabago mo jamu bo tawe nda bote ɗum ko wurde yaake man ɗoɗɗon kadi jaggare waɗata Allah seniɗo wi inna linsana la yadga neɗɗo ɗo jaggoto yaake ndey arra a hustagna to nini o yi kanko o jaynitake yaake man on mawnitare warata Allah wi mi firlitan mi accina ɓe mawnitare may aksi gulubahum wa admasuha an fahmi ayati mi moytan ɓerɗe maɓɓe fuu ɗe acca faamugo ayaji am nden fala yatafakkaruna ɓe numata ayaje goo wala yatakabbaruna ɓe mawnitata kadi yaake man alladina yatakabbaruna fil ardi ɓen mawnitan ɓe heedi lesdi ɓen man mi tan mi moytugo ɓerɗe maɓɓe mi firlita ɓe ɓe paamata ayaje man ma sakkoyo ɓe hewa ɓe mawnita bi gayril haqqi ɓe ɗon mawnitoro her lesdi be ko ɗuuti goonga mawnitare ɗum Allah seniɗo tan henide ko luuti Allah seniɗo fuu henayi mawnitare kuje ɗiɗi nder maaje ɗon mawnitare Allah seniɗo wi ɗum jeemaako gotel haddare maako gotel mojare maako o wolwiri banni ha deyde ko yimɓe andi ko yimɓe paamata o wi ko moye fottotiri be ama gotel nder majum fuu mi yangitan ɗum mi faalaka bi an akhjulahum mi dujja ɓe fala yatakabbaruna ɓe mawnitata wa in yaraw kulla ayatin to ɓe gi kala aya fuu no ka yotti fuu no ka laaɓiri no ka gonɗiri fuu la yuminu biha ɓe nuɗɗintaka ɓe gonɗinta aya man ɓe jaɓataka wa in yaraw sabila tariqal rusdi to nini ɓe gi ɗatal ɓe gi laawol kanda alhuda kanda alladi jaa garka min indillahi daga to Allah ha deyde ko annabi Musa go waajinoɓe ko wardata be majum o wartida hujjaji laaɓɗi be majum hawtade be non fuu la yattakijuhu sabila ɓe jogitata ngal ɗum laawol ɓe jogitata ngal ɗum ɗatal yaslukuna hungal ɓe nastata ɗum ko in yaraw sabila al ghayyi to ni ɓe yi ɗatal majjere addalali majjere bo yattakijuhu sabila ɓe jogito ngal kangal woni ɗatal zalika sarfu kiya toon ma firlitago ɓe ni ha ɓe acca jotta ka ɓe gi'ata goonga ɓe mawnitata goo bi annahum kaddabu bi ayatina be sababu kamɓe ɓe pewni ayaji amin
wa kanu anha gafilin ɓe laatake ɓe goytuɓe ɓe acci ayaje go o wi taqaddama misluhu yeru majum artino to a hefti ha dede pellel may ma a hefti to a heftayi bo ndikka a dilla ha ɗaɓɓita daga jonta kadi ego yidde ko jango kam woni bo a heftan pellel may taqaddama misluhu ɗo misluhu may ɗume o wino fa agragnahum fil yammi en jangino ɗum neɓay ma sam keray sikiya kam o wi fa agragnahum min yooliɓe fil yammi nder uduru kamɓe goo min halkiɓe nder maayo bi annahum kadabu bi ayatina wa kanu anha gafilin be sababu ɓe laati kamɓe ɓe pewni ayaji amin ɓe ɗo goytibo ɓe acci ɗe sababu majum min kalkiɓe to noon ɓe bo kamɓe bo min tammi halkugo ɓe bannima to ɓen ɓe laatake mawnitiɓe ha ayaje go allah seniɗo wi to nda laawol hayru laawol kanda ɓe jaɓatagol sam to nda laawol majjere laawol fewre ɗon bo kanjum ɓe jogititto allah seniɗo wi ɓe jogita kanjum woni ɗatal ko waɗi ɓe waɗi banni bi annahum kadabu bi ayatina ngam sababu hamɓe man ɓe pewni ayaji amin wa kanu anha gafilin ɓe laatake ɓe goytuɓe ɓe acci ayaji man taqaddama misluhu kanjum en jangino fa agragnahum go nden walladina kadabu bi ayatina wa liqa'i al-akhirati habidat a'maluhum والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون قال الله جل وعلا والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة بن فولو بآيات أمين بپوتال نيالومار درنgal potal nyalomare ragarere nyalomare nde nyalomare fu ala ɓawu iggoye nyalde duniya ɓeye ɗum ɓe nyalomare man nde ɓe pewni ɗume albasi ƴummugal wa gayrihi e tana muɗum ɓe mbino kamɓe kam to ɓe mayiɗo ɓe yummititta ɓe mbi wa ma yuhlikuna illa dahar wala ko halkata min fu ko ena jamanuru tan to habiɗat amaluhum allah wi kamɓe kuuɗe maɓɓe girbi batalat amaluhum kuuɗe maɓɓe bonni ma amiluhu de ɓe kuwino ɗum fi duniya her duniyaru min hayri nibgo e hayru ka silati rahimin basonago sompo wa sadakatin e sadaka fala sawaba lahum barjari walanaɓe ayya heferɓe ha duniyaru ɗo to masiboji gaɗi yimɓe ayyiya moƴƴane ɓe ballititta ɓe daga jawdi daga ko ñaame ko holte ko yare kuje kam fu ɓe woftan ɓe jaranaɓe go ɓe keɓan barjari yande dargal na ɓe keɓata barjari yande dargal amma hande kam ɓe keɓan barjari maɓɓe be yamɗingoɓe be fesingo risku maɓɓe ɓe ko aɓe ballita yimɓe e ko waɗi kadi ɓe keɓata barjari yande dargal ɗo waɗi ga ila akhira ɓe pewnino ñalomare kadabu bi ayatina waɗi ga ila akhira ngam ɓe pewni ayaji amin be ñalomare ragarere ɓe mbino ƴummugal wala nden to ɓe ƴummitinama ɓe ngala barjari li adami sardihi ngam soyde sardi barjari man ha goɗɗo heɓa barjari ɗum ha kuugal maako annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi en innamal amalu binniyati kala moggal kuuɗe passe ɓe anniyaji anniya maɓɓe ɓe dokki ɓeɗo kam ha heɓa hiso kayum kam ɓillito jeynita duniyaru tan amma ɓe kuwawi ɗum kamɓe ɓe anniya ngam ɓe keɓa barjari yande janggo kadi nder lawol julɗo nden kam kuugal ma ngal a huwata an bo ɗum sonago sompo ɗum hokkugo sadaka ka dokkata an kam sendir be maɓɓe kadi ko a waɗi ɗum fu a waɗa ɗum ngam allah on sonago sompo ɗo ɗume yillugo bandiraɓe muɗum wallitaɓe to woodi ñawɗo ñawda ɗum to woodi billaɗo to wonko jogi billita ɗum wallitaɓe ha kuuɗe maɓɓe sadaka bo non hokka sadaka dow bandirawo ɗum sili ɗiɗi nda sadaka nda sonago sompo non fahinta ha nder ɗon yimɓe woɓɓe feere billaɓe to a yi billaɓe hokku irin torotoɓe a yiyata ɗo hokku deydey no a wawi fu hokku an kam amma mbaɗa ɗum ngam allah kadi ngam ha sarɗi man wona a heɓra ɗum barjari yande janggo allah seniɗo wi ɓen man bayɓe banni fewnuɓe ayaji amin fewni ñalomare ragarere kamɓe kuuɗe maɓɓe fu bonni hal yujawna bela ɓe garjetena illa ma kanu yamaluna koyena ko ɓe laati ɓe ɗo kuwa mana majum ma yujawna ɓe garjatake illa jaza koyena barjari ma kanu yamaluna ko ɓe laati ɓe ɗon kuwa barjari ko ɓe laati ɓe ɗo kuwa kam ɗume min attakzibi wal ma'asi ɓe laatino ɗo ɓe ɗon no pewna ɓe wi ummugal kam wala to ɓe mayini saali
nden ɓe ɗo kuwa gedde bo wona ko wanni ɓe to nden ka mbar jaari maɓɓe na dow majum wonata nasalullahu salamata wal afiya wa sallillahumma wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain